Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndeli moɗon weleme tan min dañi kadi huccide e moɗon oɗo subaka alarba hannde goto e mon fof ɗo woni kala salminama e inde manama e yettore ko wiide won tan ruɓindu jayndeli moɗon no subaka fof serenɓe amen kadi jejjitaka goto fof ɗo woni kala salminama juurama ɗum noon Amadou ko wiidema tan bisimilla ma. Mbani mba Aissata Ndiaye jamal walema a salminama a salmitama en calmini kadi bandiraɓe men yeɓoɓe en wonɓe e funnague rewo kam e worgo wonɓe kadi e nder leydi kam e caggal leydi kala no mbiɗani tan salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada e hilifaɓe meɗen aduna en jettiɓe en jarniɓe tigui hormare e ɗoftare nde ɓe jogui e coftal kadi gam huccidde en e kala subaka ɗum noon en calminiɓe no hannirta ni. Noon tigi Amadou haɗen nadde ruɓindu jayndeli ɗi mataw tan eɗen jogui ɗo no wiyete kabaru jaam gonɗaɗo le mbiyen sunnare ganda ina yani dow kaw Abou Samba Diop ne wasi tan ko ganduɗa woni ko baaɗiko ne woni kadi miñum joom suudu makko ɗum noon ko duwanade ɓe tan no feewi e ñaganade Allah jaaɗo o yo Allah harnu ɗum aljanna kono kadi yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo Amadou. Amin ya rabbi amin. Ko noon no mbiɗani ko kabaru mo ganduɗa yani tigui hanki jamma ɗo e galle o tigui ɗum noon en duwima kadi en dutti duwawde ndangal bandiraɓe foof. Noon tigui ko wadde Amadou hande ko journo ji gaddi jayndeji men leydi Sénégal hande Aissata no wayno ko toɓɓe certuɗi ɓuuri hen mantinade ɗo joomum tolni foof tan ne wayno ko ɗon addi ɗum ɗon noon ne wayno ma en ɓuuri hen nayade ma en ɓuuri kadi famde ɗum e nder jayde ɗi so Allah jaaɓi. Noon tigui ko joni joni wonata le soleil uddita jayde guindire nde oɗo subaka ene wayno yilli ko gollorde nde ganduɗa ɗe ko gollorde leydi men Sénégal woni ngaaluji jaltoji tigui e less leydi ndi ɗum ɗon noon hulitama wonde e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ko tolni e temedere e nogas e ɗiɗi milliards e haalis meɗen CFA woni ko yalti e nder leydi Sénégal. jayde l'observateur jayde groupe Futur Média nde ene wayno ari ko e goɗɗum ko yewti ko e safara manam hono cafrirɗe walla mbiyen leɗɗe ɗe moƴƴani jeeteɗe e nder pharmacie ji leydi men Sénégal hultam noon wonde ko laamu ngu kay ƴetti hen pellitte mawɗe gam hadde e jeygu hono ɗen ɗon leɗɗe ne tawe e hello nayyi e jayde l'observateur kowona ɗum ko toon to Kan Sékou Mbalo ɗo e Dakar ko tolni e temedde ɗiɗi e capanɗe joyo tawi ko ɓesguji ɓe ganduɗa ɓe ko policier en oɗo saaha ina goni e Kaya Mbeya. jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde no wayno ari koye kabaru jogorɗo welde ɓe ganduɗa ɓe ko gollotoɓe e nder ko ganduɗa ko woni kay to banggue salaire woni e nder privé ji leydi men Sénégal holtam noon wonde ko cadeau to banggue fin d'année ɗum noon kay woni ko natane noddirteɓe e les patronat ɗum ɗon noon holtama wonde kay ma ƴellito ko yewti ko ndi ɗon jobdi ko tolni e 5 ha 7 e nder temedere. yataw ma rewe L'As quotidien ene wayno Aissata Ndiaye kañum suuɓi ko yuɓɓinde ko wiyete ko hono cimtol woni dossier mo ganduɗa o ina haala hen kay ko wiyete ko e ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe tawi ko mooliɓe ɗo e leydi men Sénégal guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi 1989 ɗum ɗon noon holtama wonde kay ko guykaji to banggue dossier ko noonne kadi e caɗele gam ɓe keeɓa document ji mabɓe to banggue koɓe goni ko woni réfugié ji ko noonne kadi ɗum ɗon kay e teskedeɓe walla mbiyen e famdeɓe koɓe kay joñaɓe ɗum ɗon noon holtama wonde kay ko Mauritanie wonɓe ɗo ɓe ina guuri caɗele mawɗe ha tengti e arɓe ne mooli ɗo guila e nden ɗon hitande nde kalɗen. Sud Quotidien nden ɗon jayde no wayno ari ko e toɓɓe kewɗe to banggue dialogue politique ko noonne kadi e golle gam hono ko yewti koye comité mo ganduɗa ko technique ko noonne kadi e ko yewti e yurnitade hono fichier électoral leydi men Sénégal kam ni e nanodiral ngal ganduɗa ngal ko ɓetoto banggue hono processus électoral e wiide jayde ɗum ɗon noon holtama wonde kay ko saaha tan nanodiral e wiide jayde ene tawe hen to tawi noon ko jayde wittede hono Sud Quotidien. Les Échos e oɗo subaka hande ina wayno ari koko yewti ko e gomo witengu o conseil des collectivités territoriales mo ganduɗa arino ɗum ko Ousmane Tanor Dieng lomtiɗum e oɗo saaha caggal nde hawri e ladial ko Aminata Mbengue Ndiaye ɗum ɗon noon kanko Aminata ni e wondeɓe makko ɓe jooɗima hanki e on ɗon section gam kay yuɓɓinde gueɗe kewɗe e ngal ɗon gollal holtam noon wonde kay ko inde Ousmane Tanor Dieng ɓuuri hen mantinade goto mabɓe kala cuuɗo konngol tan ene wayno arti hen yoga mabɓe
mabbe kolliti wonde ko Ousmane Tanor Dieng mayani ina wondi e mabbe e kala saha jayde rewmi nden ɗon jayde ari ko e alhaali Guy Marius Sagna e wondiɓe muɗum hultam noon wonde ɓe jowi kala ko fate banggue gueddere ñamde ndeɓe kay juɓɓinno e nder dumbirɗe ɗi Dakar Times nden jaydi no wayno ari koko yewti ko e fête nationale toon to dowla Qatar ɗon noon ina wayno ko jokkodiral e kala banggueji e wiide jayde Dakar e Doha woni tan Qatar e leydi men Sénégal oɗo saaha kay nana tan jaada tawi ina nangodiri e jungo jayde Stade jayde Stade Quotidien to banggue football ɗum ɗon noon ko Liverpool mbo Sadio Mané Mohamed Salah kam e Naby Keita e wiide jayde noon ne wayno tawi noon ko Mané kañum tigui woni passeur ko noon kadi Naby Keita e hono mo ganduɗa ko Mohamed Salah goni buteur manam marqueɓe bituji ɗi ɗum ɗon noon eno jayde wiiri ko Afrique naaɓe wambuɓe Liverpool ha ɗoyi ɗum ha yetti toon to 8e de finale e Ligue européenne des champions kono ɗum ko jayde ne hollit tan ene sifo nder ngal ɗon pottiral wonde koye nder hojomaji ɗiɗi ene wayno kamɓe Afrique naɓe ɓe mbayli ngal ɗon pottiral hakkude mabɓe e Salzbourg kowona ɗum ko noon hollitama wonde ko Naples Chelsea kamɓe Dortmund jawti e dawal bitegal 8e de finale e on tuma noon ko surprise walla mbiyen ko sensation mawɗo teska hanki caggal nde Ajax Amsterdam wonnoɓe hono demi finaliste e hitande mayde e kañumen kaaɗi ɗo jettaki 8e de finale goɗɗum ina tawe e ko yewti ko e nder jayde stade ko fate banggue hono ɓiɗo gabonajo Pierre-Emerick Aubameyang hollitama wonde o heptima Sadio Mané to banggue record bituji ɗum ɗon noon koto banggue hono e championnat ji mawɗi goɗɗum ko ɓuuri mantinade e Ligue des champions hanki ne wayno ko biteɗo Ansu Fati ɓiɗɗo Barça walla mbiyen tigui ɓiɗɗo Espagne najo petto toon to Barcelone hollitama wonde kanko tigui woni suka mo ganduɗa ko ɓurɗo famɗude marqueɗo but e nder Ligue des champions jayde suñu lamb ko ɗon guddirten roɓindo men jayde jeegoɗo subaka hande jayde noon ene wayno arti koye konngudi Hadim Gadiaga kollirɗo wonde nana e combat hakkude Ama Baldé e Modulo e wiide makko noon ko ɓoyata ko on ɗon combat kay ma darni goɗɗo mo konngudi muɗum tawete tigui e nder jayde nden ɗon ko biteɗo Djibril Kandji mennoɗo wonde hono coach woni keblinowo hono mbiyen écrit face ɗum ɗon noon e wiide makko mo arta holko jeeyi sababu tan o ummi tigui e on ɗon poste e wiide makko ko adi kala o ala hay contrat goto ne wayno ko nangomo toon to écrit face ko noonne kadi o holliti wonde ɗum ɗon ne kay ina wayno arti kadi e ha joni gonka Gris Bordeaux e wiide makko on ɗon ko mbeur mo ganduɗa o ɓurɗo wawde tigui haɓede e nder dinguire leydi men Sénégal ko ɗum ɗo wonno ko tongunoɗen e roɓindo men jayde jewɗo subaka Aissata Ndiaye noon tigui Amadou wadde udditen tan ko banggal gongal woni fait divers hande noon Amadou gueɗe rendo addi koko hawni ko gorko mo ganduɗa yite ka ɗo joni moni tolni tan e duuɓi 40 kanko noon wiyete ko Youssou Dieye kanko Youssou Dieye noon tan yani koye cukalel ganduɗa dañi ko lebbi 17 walla mbiyen hitande lebbi 6 ɗum noon woni ko ganduɗa koko hawni kewno toon noon ko to diwan mo Thiès gila hitande ujunnaji ɗiɗi 17 wonno ɗum noon nde tan ganduɗa le 17 mai ɗo bamum cukalel ngel jooɗi yiyani nde ɓe jiyani cukalel ngel noon ɓe jiili ɓe jeehi police ɓe mbaɗi signalé tan nde ɓe jiyani ɓinguel mabɓe ɗum noon ko nden mataw nde hodɗi ɓe jilto tawi kurka o e galle mo ganduɗa ko wayno tabakaji ɗi parani to galleji ganduɗa parani taw ko ɗon toon ngel tawa ngel noon ɓe tawi ko mataw ɓe won janɗo e makko ha tan waɗe makko gañandeli ganduɗa muusi saabu nde o nawa hôpital Amadou mataw o heeɓi ni ñootede kanko mo ganduɗa ko cukalel saabu aɗa andi cukalel ganduɗa dañi ko hitande e lebbi 6 Amadou mawɗo kellifado hande tolniɗo e balɗe duuɓi 40 so yani muɗum ina muusi ma gañ cukalel ngel ma addan ɗum caɗele ko hunde ganduɗa Aissata Ndiaye ene wayno fotano wonde kadi mbiɗa sikki hono laamu leydi men Sénégal gonɗen koye leydi lawol wona gueɗe ɗe ganduɗa ene foti waɗede ha muusa min puram kalami koto banggue ko yewti koye oɗo penno woni ko taƴana ko e nder dumbirɗo duuɓi sappo min puram ko famɗi saabu ko waɗi ko hunde ganduɗa ina bonna vraiment gonka guel ɗon cukalel kaddi gurdam mum
donc noon wona gueɗe ene foti waɗede ko wiyete ko hono sévère beele janggo e jaam wona kanko baɗɗo kanko ngene waɗi ko waɗanno ko taƴana ko foof ni heddi wonɓe caggal ɓe ganduɗa ene ñiijino wadde ɗum walla ene ɗaminno wadde ɗum nana ɗum kula wadde hono ngal gueɗal saabu yande cukalel ngel ganduɗa ngel ko hitande lebbi jeegom jogui ko noonne kadi an aɗa yaare duuɓi 4 saabu to jejjiri hen o jibina ko hitande 1900 hono 79 hande o duuɓi 4 donc babiraɗo walla mamiraɗo mo duuɓi 4 yana e cukalel ngel ganduɗa ngel ko hitande lebbi jeegom ɗum ɗon ko en mbawa ɗum qualifié haqqille on ɗon neɗɗo saabu ɓurti vraiment ɓurti kadi yonti nde kuule musɗe pawete e ɓen ɗon yimɓe ɗeɓɓe wadde ala ko haali noon e on ɗon baɗɗo ha waɗi ngal ɗo gueɗal bongal Amadou te kadi aɗen ɗo fawama ko ganduɗa yete woni million ngaji 15 ganduɗa omo totta ɗum famille cukalel ngel kono Amadou hay so milliard ko ittani cukalel ngel yoɓani ɗum wattani ɗum kadi ɗon saabu ko aduna cukalel ngel o bonni kono mbiɗa joni ni o addini ɗum caɗele o addani kadi jignaɓe muɗum caɗele aɗa andi ɗum ɗon ni muusi hande yande cukalel ganda ko cukalel tokkosel kadi so neɗɗo ko mbiɗa ko so sokama duuɓi 10 hande yaltata ko ina dañi duuɓi 50 joom duuɓi 50 kadi ina kadi wawi jokkude golle ɗe ganduɗa ko kañum waɗanno aɗa andi hewɓe ne kala ko saaha mbiya waɗoɓe golle ɓaɗe ni yo tappe e ho way noon yo gorago mumen itte anani ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete ina wawi wonde wawa wonde foof ko wayni koko foti waɗede punir woni kono noon mbimin ni tan ko kuule musɗe foti fawede jomumen pourquoi pani jomumen yo coke duuɓi 50 walla ni kadde gurnam saabu ngel ɗo cukalel hande wawno ngel warde saabu cukalel ganduɗa ngel ko hitande lebbi jeegom tan jogui an ka bawiraɗo mo ganduɗa tolni duuɓi 50 donc so tawi a yani mum et puis kadi a nawi ɗum ha ɗo belɗa nokku mo ganduɗa o koye mahantejo woni gasani a waɗi ngal ɗo gueɗal donc firti jomum fonno ñawede ko ñawore wargo min puuram noon tigui so sirnomo ni mawo nangue ama wawno warde cukalel ngel ɗum wonno komin gaddanomon hande banggal roɓindu jaydeli moɗon e kadi banggal fait divers kala ko ganduɗa woni hen miijo moɗon onon ina faɗay commentaire uji saabu onon haqqillaji moɗon ina cohlay ko wayni ɗum wonno komin gaddanomon e banggal roɓindu jayde ko ɗo tan guddirten ha lawol gongol Aissata Ndiaye Amadou Moussa an wonno henno e banggal caméra o ko mo ganduɗa kañum woni yette caatu walo ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi